siltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo suka be afrique takusana yoni to haure jamungela donde jallube hamdullahi sadatu ko waktu yoni hato galle abu saidu soto anyama chodai mudumale muduma ngoni idita wuro nay chali bamoji biradam e ko tari dum kala en jia en gardendi kabruji mena to leydi senegal galle lamur gongo hanki o mawdo leydi ndi a jodi may rapport en taw ko yimobe kelmi be kaldi tobbe kedo ko fate bangi ngurndama wonande golle mabbe to leydi mauritani lamu leydi ndi ummini campagne en der etaji jeedidi alim nan ko habade nyabboji dabo ndiroji taw koy dabeje leydi ndi ngam vaccine de dumena e habade kala ken wiyeccu moji laddeli to leydi mali nandi dala nana deedo jokkade hakkunde galle kuluba hakame galle lamurgo mo leydi cote d'ivoire dum ko ciagal alhamisa jawtudo eno c'était timudo giwno to leydi cote d'ivoire sifande jam tijama boyeta ben ko nin ko be ngasama keba liberté mumena to leydi guine guine kona kiri wanto leydi guine kona kiri wonande CNRD de kesditini e kongola tambide kongol lamu ngo wonande kala ko fate bangi seppoji wallide CNRD walla ni seppoji goddi kala koko kada kabruji mena manawina hato Burkina Faso guine Bissau mayinja hato Cote d'Ivoire Liberia Gabon Nigeria Maroc Ethiopie hato njolama njaberi musibbe teddube woto godde joni njanyodena Cherno Hamadi Malik Ba Gando Mojo Nundudo jiddo annabi o sallallahu alayhi wa sallam jiddo sheikhana ahmad atijani radiyallahu ta'ala anhu cherno hamadi malik ba nanudo qur'anil karim e becce sukabe kame mawbe kala mojjo dokkudo ngurnda mum kala deftara teddunde woni qur'anil karim cherno hamadi malik ba jom nyaldi dine ziyara badetedo nyande sapoygo sapoydidi lewru janvier fando so jomirado haaji don do cuudi medena hawre do e dow garde gola inde muma khalifa galle o woni cherno isa malik ba beydido barke mo ustani gardido dudal ngala ko cherno sarif ba beydido barke mo ustani gardido golle de kala ko cherno ahmadou dia beydido barke mo ustani gardido almube kala ko cherno ahmad tidiane sall beydido barke mo ustani abe bismi hen dendangal bandirabe hawrenabe e dendangal bandirabe julbe kala ha tenti non almudago hawre e almudago windere kala ade bismi hen dendangal bandirabe julbe senegal mauritani mali gambi guine ha diaspora o kala jallube nawbe hawrenabe jamugel nabe dunde nabe yeri male nabe semme nabe gasambire nabe hamdallahi sadatu nabe kala ene bisma hena yetindo hena odo hena patake ziyara cherno hamadi malik ba yetini dum ko dendangal almube mako kala nyande sapoygo sapoydidi enen kala adimen ko tonto hawre gorel teya ko kawisaji Allah boli ngoni e moduma gorel teya ko ha ko mojjo iwru ko en to koredi noro gorel teya ene safra nyabuji kewdi ciudotodi e der bandu neddo kala an tujido koyde musoje kopi musoji bandu musoro mo jijam dogata e dadi moma an jogido AVC jogi cardiac jebetation sa jokundire gorel teya joni joni njitoda hen hore maada
hewbe hutortobe gorel teyya cettima hay nyabbuji kewdi din jangta kay gorel teyya kanyumene koy mumena teskima hen gede kewde gorel teyya ko haako no haako wargani awul nan ndiyam ma hawula ngitta ko jamirida bada hen ada yara ada yito cellal bandu mada an neddo tujido donkudo yade juma e jama wallani jokkoyde endam sa yari gorel teyya anyongtoto ha poccuda loy sa yidi andude ko hala e gorel teyya jahata ko to site mabbe interneta mbatta ko www.goreltey.com joni joni jangana hore mada ekip gorel teyya de kolliti hewbe ne biya jehito interneta jiton ka koli kewdi kono kadi gande gorel teyya odo hen jida woni ka koli goddi kala sa yidi hebde tongode gorel teyya ha mbawa jokkundirde mabbe wotto wodde joni joni so tawi gonda koto kidira jokkundirta koy cierno Habus Diallo mbatta ko 00221 77 554 75 54. So tawi gonda koto Ziguinchor jokkundirta koy Amadou Ishaga Kebe mbatta ko 77 560 54 30. So tawi non gonda koto Dakar to Marse Zengue jokkundirta koy Amadou Ismaël Ndiaye mbatta ko 77 426 68 40. So tawi non gonda koto Libreville Gabo jokkundirta koy Pape Kana 077 39 57 97. So tawi gonda koto New York jokkundirta koy Abou So Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77. So tawi gonda koto leydi France jokkundirta koy Harouna Ngaido 06 50 99 64 43. Musibbe tedduɓe cafroɗen safroyade ɓuuri safroyede. Cerno GBC ko witti yanke ledde safri yanke safruji fina tawa cerno GBC jom lasrari labado jewngal saruki mo indema e inde nenema wo halanma kala cadelema ha cikka elle ko onon gondi cerno GBC jom isjab labado kudola gittewo humre to bangi danyala kono ne kadi chattorado dewle jogido cedele kaytaji gilay danle ha tente on jeyo wakala cerno GBC ne witti ledde chafroje ko fate bangi kis fibrom dogam site kono ne kadi gondudo erni e morita ha tenti non on jogido cholesterol kam yoga e nyabboji ciudotode der balli jogido cedele ngoragu jawdo yitade hoori mum donkudo desnude sa jokkundire cerno GBC maw halani hen kollabi cerno GBC ne jogi ledde e fannuji tati hen lekki ngoti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki ngot kiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayi rafi so tawi non koye fannu tati bijo waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wirini ma yito hen hoore maɗa safran ma ha sappo e jeenayi rafi kala cerno GBC holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade oogo sara genale Wourossogui ɗo ko ɗon cerno GBC tawete so tawi noon koye fannu ƴewngal ko fate bangge lissihaar cerno GBC kala gondo e nder leyɗele ñamoje France CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko weef walla ni orange monnaie so tawi noon gonda koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗo hennal leyɗele cerno GBC ene yarliti ƴewande joomuma sa yiɗi jokkodirde cerno GBC ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihaar maɗa mbatta ko 77 653 03 67. So tawi noon ko numéro makko appel a mbatta ko 78 163 24 82. So tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. So tawi noon koto Nouakchott base makko ene tawe to netteka woni ɗona ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62
0499 walla mbaɗa 48 10 00 13. Musibɓe tedduɓe, mbadden danɗo faade ceerno Djibi Sy. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibɓe tedduɓe, aaɓnde 2006 bowte hitande 2022 yonti Kumpital. Mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon gila mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde natti mon ɓosoje gila e Kumpital mon ha e ɓuuɗe mon yurmede e gueɗe jahoje weltare TV kala. Ko musidɗo mon Saydou Abouba horejo leydi ndi Macky Sall hanki o bismima to galle lamorgo to ɓen yimoɓe taruraba woni duƴƴal kelme to bangge rap. Kamɓe noon koɓe 2005 tawtoraɓe, taw kadi won hen koɓe lomtiɓe ɗumena jonde hakkunde mabɓe mawɗo leydi ndi gam hettade ɓen yimoɓe, taw ko kelme e beddaji e boli e boowe yiyoɓe kala hunde ɓe kulani haalde wullitanoɓe caɗele leydi kala. Mawɗo leydi ndi hanki yewtide mabɓe toɓɓe jaƴƴi no fewi ha tenti noon ko fati bangge wellitare wonande rap koɓe jimata e kelme boowe dinguire kala yiddeɓe ko wattede haqillaji no fewi. Hoorejo leydi ndi holliti kamɓe ɓen tambiɓe hip hop ɓe leydi Sénégal ma yurmite, taw ganda ko fond moƴƴo bawɗo wallide pine boowe kamen beddaji ha e dinguiri kala ha ɓuura ƴellitade to bangge taru rap. Moɓe mbaɗato hewɓe mabɓe noon kolliti hena weltare mumen mawde no fewi, hayso waɗi won hena yaltuɓe fuɗɗi ñingde gam haɗede ɗumen yuɓɓinde concert mumen e yontere yawtunde Tamba Kunda aynaɓe muma nana keɓo ne keɓono ñalawma 2009 nduɗa hena lewru gam ñalawma gaynaka gam teskede diwan Tamba Kunda ko aynoɓe tigui e remoɓe goni toon. Kono kadi aynaɓe oɗo saabe coyni balle mawɗe kam e yurmitade caɗele gaynaka faade lappi e nder région mo Tamba Kunda ha tenti kadi woni hen yiddi mumen ko wattude haqillaji men ko fate bangge ndema huuɗo kame lappi darneteɗi ha kuɗoli ɗi mbawa dañede kame diƴƴe laptuɗe beele daabeje ɗe mbawa wurde gurdam moƴƴam. Ɓen aynaɓe taweteɓe dowri Tamba aɓe kollita hen weltare mabɓe, kono kadi ɓe kolliti ɓe jejjitta hen caɗele gaynaka koɓe guuri o saaha mo gonɗena ha joni. Keddoɗen koye leydi Sénégal Aissat Tall Sall jagorɗo affaire étrangére bismaɗo hanki, taw koye yewtere witene grand jury wa arti e toɓɓe jaaƴƴe ko fate bangge trafic passeport diplomatique. O yaññima hen no fewi, kono kadi o yejjitani artude ko fate bangge troisiéme mandat mawɗo leydi ndi Sénégal hande ɓurɗo haalede e nder leydi ndi. O holliti mawɗo leydi ndi ne jogui fodde wadde ɗuma, tene kadi ko gwaɗowo, tene kadi hay goto wawa hadde ɗum wadde, tene kadi tambiɓe kurno tugnorgal leydi ndi e koye mumen maɓe lawɗina muɗum. O rokki hen yeruji laaɓɗi ko wayno hoorejo leydi ndi 2016 artirino wonande manda duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi joyya kam artiri ɗum hayso tawi woni tambinoɓe tugnorgal ngal carinoma. Caggal battindi ko jaɓande mawɗo leydi ndi gam teskede golle mum garɗuɗe pewɗe e ndera leydi ndi Sénégal. Kono kadi kanko Aissat Tall Sall wo arti ko fate bangge concert castrol woni kongugol marmitaji ñande capantati e goho nduɗo henna lewru ndu gonɗen sanga 20h nde mawɗo leydi ndi jogori darade huccita e ɓesguji leydi ndi kala yaltina discours muɗum ko golli ko kala e nder ndeɗo hitande e kuccam golle mum e hollirde ɓiɓɓe leydi ndi. Hande o laamu ngu ɗo tolni e darde makko faade ɓiɓɓe leydi ndi kala ko nden wonande sonko kame yaadiɓe yewi askan wi kala ewi kala neɗɗo mabɓe ɗo woni yo yaltin marmin mum kame omboɗe mum kala wonayi hongude ha yimɓeɓe mbasa hettade discours mawɗo leydi o gam wullitade gouvernement mawɗo leydi ndi. Ko gouvernement wiɓe ko wujjoɓe haalisaji ɗum ko caggal nde cour de compte yaltini wonande coppreje milliard uji kewɗi ene gujja, tawɗin milliard uji garnoɗi wallide ɗiɓɓe leydi ndi haɓade boros peñoɗo e nder winder nde kala. Kono kadi kanko on Aissat Tall Sall wo yaññima e konguli makko wo holliti on concert ala ko wawi hadde haydara e ɓiɓɓe leydi ndi
hettaade discours mawɗule ndi nde tawno moni kala ene ɗami ni hettaade holko mawɗule ndi jogori haaldude e muɗuma so wona ɓen ɓe jiiɗa hettaade ala kala ko bonnanta mawɗo leydi ndi Haydara Diaydiyanke Papa Alenyang gardiɗo Dakar Maté tawitinoɗo e kasoji gila alarba jawtuɗo o ene tawe toon to hôpital principal de Dakar jeyi sababu ko naddemo geddere wa ñamata wa yarata hawlosi no fewi o tampi guitinati ala kala ko hedde makko so wona nawede toon ngam safroyede hewɓe dawriyankoɓe e pelle kala e rima so accitaka ene gasa taw moƴƴantamo hewɓe hen guerima nafatamo tan ko accitede won hen kadi landaji lundo ɓenne kadi e rima kolliti ñamoɓe milliardji mbiyetake teb nanguete tan ko haaloɓe won e gueɗe won ko yoɗani yiide e nder leydi ndi wona konguɗama ko konguɗi won e hen lundiyankoɓe kunkande binoɗo ma feeci goɗo henna maayo yimɓe ndewa hen ha jettoyo Espagne wattindi ko nanguede jeyi sababu nanguedemo par section de recherche ɓen noon nanguimo ko ɓen ɓe diwan ceesa nanguimo kanko e goɗɗo notortoɗo inde santa yalla kamɓe kala nandi golle jeyi sababu ko gorko goto taweteto états unis de amérique kollirɗo ɓe ñamani ɗum kalisaji kewɗi caggal nde rewni kalisaji muɗum e biteɗo Ibrahima Jamme on Ibrahima Jamme noon caggal nde jokkodiri mabɓe kanko wo neldirno on haalis makko ko yo on mahanmo galle muɗum caggal noon on Ibrahima Jamme jokkodiri e ɓen kunkande santo yalla ɓen noon kollitine mbawi wattandemo haalis o kalisaji kewɗi kene tolno e million ngaji nayyi e ko ɓuuri ɗuma ko ni woni wattindi kañumne oɗo saaha ko nanguede ko ñalawma janggo o ɓe jogori darade e yeeso procureur ngam andude kuccam mabɓe to tuuba woyndu haalitinondu e kala saaha wiyede gaz yitama hen to mayelalunde to mayelunde ne tawi nder commune tuuba muske ɗeɗo henna balɗe kala ko haala mawka wiyede gaz ene yaltay nduɗon woyndu wonande équipe scientifique en jeehi toon e nelade mawɗo leydi ndi ngam yettade yurnitade ko haalte toon ko kala ɓe kolliti ɓe gaddani machine bawɗo yettoyade woyndu ndu kono kama ɓe ɗamini ko gaz woni ɗon kono koye qualité mbaadi gondi ɓe erima noon maɓe gartoy toon e mbaadi gondi kono kadi ɓe erima yimɓeɓe nde ɓurata rentade ɓe jahani tan kamɓe ɓe jeehi koyeɓe jaade maire mo tuuba kono ne kadi ne wonde adjoint préfet kamene wonde sapeur pompier e gendarmerie ɓe noddi khalifaɓe diine aada taweteɓe toon kala nde ɓurata rentade diwana no fewi regroupement de diplomatie de diplomat diplomé le regroupement de diplomé taw ko janguɓe ha keeɓi seedan fagoji mumena ɓe kolliti maɓe juɓɓin seppo manggo ñande no gase jeenayyi nduɗo henna lewru ngam hollirde opinion national international kala caɗelɗe ɓe guuri ɗe ɓe erima hen sandikaji kami société civile kala ne jaltita wallaɓe e nder ɗiɗon seppoji kala to tuuba jannato cukalel dewel guel duuɓi sappo e tati notortoɗo inde ami geya badanoɗo viol hutti kadi poñarda jinnaɓe makko hanki kuccodiri e jayideli ngam yidde ɗumen oɗo saaha ko ñawore ko ɓuuri yawde nde watte hen caggal ɗeɗo hen gueɗe cofɗe gowɗe waɗede e kala saaha jeeheten ko toon to jiguen sora taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga keɓe taweteɗo hande oto Dakar ƴettowo kikiɗe hande ɗo no gonɗen oto mum ne fayi toon ene fayi toon to lappol palol dande maayo ngam tawtoreyde ziyara garɗuɗo taw kadi ma en gartoy ɗiɗon ñaldi so jomiraɗo haaji toon to mbotto salamu rahmatullahi taala wabarakatu Sar Abdullaahi Sar asalmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder ziga sor eɗen gandi département Sédiou kamɓe de ɓe ne wayno sukaɓe ɓe mbaɗi marche ɓe mbaɗi marche mawɗe hecci hanki ɓe kolliti mette mabɓe sukaɓe ɓe yawde reseede ɓe kolliti mette mabɓe duunede sukaɓe rewɓe ɓe ɓe kolliti mette mabɓe sukaɓe rewɓe woppude école aji mumen law ɗum noon ɓe kolliti kamɓe de ɗum welani ɓe eɓe daaro eɓe kaɓo ɗum beele ina natta toon e Sédiou e département Sédiou comité chrétien en ɓe mbaɗi ɗo henna jamma heccanki mees mawɗo ɗo e église tillino
ina wayno kambe de be kulli metta mabbe fewde mairie zigasor be jiyan ton representant mudum arde prefet ari sous prefet ari gouverneur ari ina wayno ko wayno kadi comité départemental ari kam fo be ngari be tawtorama be wonno ga ko islamic chrétien ko fo ko gotum hay so maydo mayi be jeli église julbe be jiyadat mabbe darto ko damal be mada ko be mada no hawe para kamina su juldo mayi be ngarab be gona e galle he ko wadete ko wade su yimbe ne juula be daro be jaada yimbe be galdo beldal ino woni gayen be kulliti no mairie zigasor kambe de be jiyaade be kadi be kulli metta mabbe ko buri yawde yaccade ina wayno yaltir zigasor lawol kolda otoji didi pelbondiri don ina wadi wadi dido belce be nana hopital regional ina wayno dido otoji non kambe ko odo ummi ko zigasor odo ummi ko kolda ina wayno kamion non wonno hakkunde mabbe kamion o ne paani dum woni ko be kawri don weltar tv ina wayno chairman chairman habus yallo to e amerique en kollitino eden jidi o tawtore o hulliti ko amerique o woni kanko sar abla sar e gali abuba dum non besmu chairman amar keccel dem kambe fo be beltanima on be duwanima on be gandi kadi ene fondendi weltare nde ko cadele garangal gal tan wadi cadele dum non be beltanima on e be nyaago non Allah kala ko daña barke e der ziaro yo Allah feccu en fecca de nangal julli musulmu na amadi isa kebe gorko mbotto kabruji do fo do e dakar jokkondirde e ballal zigas zig fm musulmu mon amadi isa kebe jokkondirde sar abla sar yalla ko walde jam Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamin an amadu isa ga kebe gondo lawul fatonto mboto ngam ziyara cierno ahmad en neldi doy nyagima duwa minene men kala gondi e hettiyankobe weltare tv kala to gine bisaw paden gonnodo horejo jagorde leydi ndi woni aristide ngomiza halande mudum e jaynde rfi wa arti e sudo sudo mo sudi kono ne kadi e gede de wotuma ngam yinnode mo dillinde leydi ndi e nder lewru novembre hewbe kollitino o nanganoma walla ni o debino nangere kono gilenden ko gurdo sudade o holliti dum wodani kanko o sudaki tene kadi ko takka ko ala kala ko woni hen kanko e hore makko ni ko portude plainte wala de ben yinnobe diftade mo beddiyo mo kaso tawala kala ko waji a haydara sengi wi to gine bisaw kote leydi Mauritanie padena campagne e nder etaji jeedidi ummini on campagne ko jagordo gaynaka taw wondude fédération nationale des éleveurs de Mauritanie nabe ko ben gummini odon a vaccin dum wadi ko hanki to layuna dum nan en tawi nder capitale état basse occidentale ngam odo saha yurnitade dabeji de de gonata jam e cellala wasa wadde rafiji wasa wadde kadi rafiji daboji kono gadi be kolliti e nder ndedon jonde abi gummini hen kadi campagne habade kala ken wi'e cumuli laddeli ngam teskede kalde cumuji mbadi e hitande kala Mauritanie ne wasa hen ken tolno temedde jididi million a copreje ugriya e ko faydum kala dum nan so tawi wayi nona laddeldi wuri hen ko den dabeje sellata do gaynaka wodani dum nan ne kadi gaynaka wa wodi do hudo ala ndiyam ala so tawi jenge do rewi kala ne bonna lappi gaynaka dum nan foti ko hajede rene moni kala anda ko ngurdam a timmudam woni don mission medical yube ton to saudine arabi saudita ko pelle didi taw ganduda ko surgien taw kadi ganda woni hen ko katraka ko ben goni yettibe ton nokshada ton to hopital mo cheikh jayida fuddibe golle mumen to bangue wallude yimbebe e cellal balli jogibe cedele nyabboji ko wayno katraka woni hen ko fodbe opirade den gede kala abe gummani dum odon ekidin ekibaji didi giwdi ton to arabi saudita taw be ngari koy inde king a salmana jagodo ndema leydi Mauritanie yahya wuldu ahmeda tawama hanki ot nokubirede almajira almajari almajari ngam wallide remobe tawitebe tona yiddemo odo saha mo gonden ko leydi Mauritanie je e leydele burde wawde remde ko fate bangue tamoroje ha tenti kadi e ledde godde kala ken tolno hectareuji kewdi pittadi tona taw kadi dijje mum ene gadda ha timmi ken tolno ujunaje tete temedde jeegom palmier woni ko wada hen ngam doftude finobe wurongo ha mbawana a koye mumena gouvernement
Muritani ne tijji wadde ko faade bange jonde dili wala batuji dili di batuji jaagurde der dedo henna yontere yontere sakkitonde e der hitande 2022 ngam artude be yogay tobbe kewde e nandire kewde kame golle kewde de be gummani no ha tenti non to bange ebboje kewde hen batu goto tijja ko hande o altina ma en gartoy hena batu goddo ko alarba nyande alkhamisande muritan ni sibi jabbade wonande horejo leydi emira arab uni mohammed ben zayada al nahya badawon jillumum nyande alkhamisande ende ga leydi muritani gol wonata go jillumako gilatana o jode japperde lewru me gilande rutte jemum wonande musidumako gorko jillu naybiwu e der winderde jillumako adindu wonno ko to france russie tonto Qatar e der ndudo hen lewru kono ne gadal khamisa tijja ko to Mauritanie hore jolidi ni Mohamed Sheikh Al Qazwani tijjenodo al khamisa kame al jumaah to esa to etan basse occidental hawdil sarqi kame nokkuji goddi kala dirtini jillumum tona wattu yama al jumaaji don do batuji kewdi badata tonto etan mo hawdil gharbi hawdil sarqi jafudon ngam bismade mawdo leedi ndi tonto tintan e nokkuji goddi kala ngam doftri duma e ndidon a mbaaji kala ditna ma nyal khamisnde ha aljuma ha kodo muritani teddudo mo emira arab uni wawa iwde e ner a leedi ndi fond public taw wallita ko presse privé wonande jaay ndi yankobe privé fond mo mawdo leedi ndi darnuno ngam wallidde dumena wonande chatal tambibe odon fannube kolliti dossierji 2022 den wonande daminabe ma balle hen udditi ko nogase jeegoma hande o ha 3 janvier 2023 ko don happumum a gasi halabe to leydi Mauritanie a keddorden ha joni gartaten ko conference nay bijo taw ko partita wassula dum non ko hanki gasi jamma kirdo seeda caggal de be badi sungoji mabbe hol jogodo ardade tawassula andama hanki o on wite ko emadi on wite ko emadi a wuldu sidi al mukhtar o dani chapande jetete jeegom e kala temedere Muhammad Mahmoud wuldu sidi on dani ko sappo tete kala temedere on woni mo lomti o foli on kono kadi kongre mabbe be kolliti ena weltare mabbe mawde no fewi dum ko caggal lure bannode watindi tan koy nandire mawde no fewi al akhbar yogay lede tawetede nokshoda ode saha ngoni koy dom ka mawka no fewi balde didi jiani ndiyama ko wayno tujinin dar naim arfat ha fenma woni nokkuji goddi kala hande societe tambibe dam ndiyama kollirani ko jeyi sababu ngakku gola den didje ala kala ko be nani hen teni kada be chabbi ha ande ala ko be nji hena Algérie batu jagorde hanki alido Abdel Majid Tabuna ender odon batu wayaltini decret goto ngam hollirde beydugol jebdele ender dubi didi 2023 ma jebdi beyde kono kadi 2024 ma jebdi wondi beyde wonande ben gollatobe e ndega leydi ndi kala fuddorto tan ko ujunnaaje nay temedde joya a dinar ha fenma ujunnaaje jeetati temedde joya a dinar taw koy lelngo limore ko jomum kala foti a yebede kan ben fodde yaade foftorde mumen kala koy ebboje wonande kuccam hitande faade ngam yidde wurtinde gede kewde kanko on horejo leydi Algérie to leydi Mali teskama de dugola cogguji wonande battugola julde nouel yawtunde do henna hanki o teskama gestode ngoni hunde sattunde no fewi yide dum webani sa yi kadim bele danyina duma kopreje wana hunde wemde pomme de terre yidbe nyamde duma badum e sauce kanyme ne koy men wontini men cedele mawde no fewi wonande kadi sa yi belni cioda ko cedele kono ne kadi basalle gede mum kala ko beydi don do kilo wonno chapan tati ha chapan nay yehi ha yettoyi temedere chapan de nay sirti ko temedere fawi e dow muduma kono ne kadi sakuji ko jaranno yehi ha benniti dum be erima laamu ngu de do henna gede so tawi mbadi de gede le kala jurnite de tawno so yehi ha julde li bawdi wadde kala battima
kala cogguji koko heewi ɓeydaade catal dariiɓe haɓotooɓe golle sukaaɓe e ndeer leydi Mali ciimtol maɓɓe ngolɓe njaltini kamɓe ɓeen TPA e o ɓe kolliti ngal catal ɓe njiiti kene tolno e noogaasi ɗiɗi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati goo suka taw ko gollinteeɓe yogay nokkuji ceertuɗi e ndeer leydi Mali ko wayno jaarowo duuɓi joyi haa duuɓi sappo e jeeɗiɗi taw kadi nganduɗaa ɓe ngollinte koye ɓulli kaŋŋe asooɓe ɓulli kaŋŋe woni heen koye gese wiro ngoni ɗum noon ɓe eerima laamu ngu kame jaagorɗo jogiiɗo ndeen ko sukaaɓe kame rewɓe kala ɗeɗo heen na geɗe nde waɗtete heen haqillaaji mumen no feewi ko rapport keso moɓe njaltini e ndeer 2022 galle kuluba siifande jam hakkunde maɓɓe délégation timmuɗo giwnoɗo toon to leydi côte d'ivoire ñande alhamisa jawtuɗo heen noon ngam yuurnitaade o saaha mo ngonɗena ɓattondiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe denduɗe pine kam e geɗe kala hakkunde Mali e côte d'ivoire ko leydi ngootiri tan woni ɗoon caggal duumaade silence deƴƴere hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe alsandramani watara hocci noddirguel muma noddi colonel asimi geytaɓe mbaawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi caggal oon délégation garnooɗo toon to bamako ene heen dogoɓe koyɗe jam ɓe leydi togo woni jaagoɗo affaire étrangére ɓe mbaawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ne tijja ɗo tan e balɗe seeɗa ene gasa ɓeen koninkooɓe leydi côte d'ivoire dumbaaɓe to bamako kene wona hannde lebbi joyi ma jiinaange ngam juultoyde écoreji mumen ene tijja ɗum ma rewlaawol ɗum ko caggal ɓeydugol jokkondiral to baŋnge faggundu e kala ma ɓeydo hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala sen ngiwi to leydi Mali koto guine konakiri ɓattaake mo saakti ɗuma jogiiɗo konngol gouvernement mo leydi guine CNRD ɓe kesɗitini eraango maɓɓe faade ɗiɓɓe leydi ndi kala wonko sohlaa ko wonaa seppooji wallidde CNRD walla ni seppooji baawɗi wonde leydi ndi kala haa hannde ɓe kesɗitina katgol muɗum e ndeer leydi ndi kala leydi ndi sohli ko wonde neɗɗo gooto e jogaade faandaare wootere yuurnitaade caɗeele leydi ndi yaltinde leydi ndi e caɗeele taw wona seppooji ɗum kamɓe ɓe katojinaani heena sen ngiwii to leydi guine paaɗen koto nigéria kene tolno e sappo e njeeɗiɗo gaynaako surnooɓe daabeeji mumen e ndeer aynirde mumen ko ɗoon boko harama liiƴe maɓɓe pellondiral gulngal jaw haa sappo e njeeɗiɗo gaynaako aynooɓe jawdi mumen mbaasi heen pittaali mumen e wiide AFP subaka hannde o ɗum waɗi ko sara wuro wiyeteengo riramne noon waɗɗaani maafa ene tawi ndeer état mo Borno ko toon ɗum waɗi ñalawma hanki o to Burkina Faso hankine ko tona musɗo waɗi toona bis jollunooɗo yimɓe haa ɓitti giwnooɗo wuro wiyeteengo Bungi yaltirde faada gourma ko kañum yaɓɓi pittol engine pettugol kene tolnonoogaasi goo neɗɗo waasi heen fitta num ɓuri heewde ko rewɓe e sukkaaɓe laamu ngu saakti oon communiqué subaka hannde o ngam duwanaade ɓeen waasɓe heen pittaali mumen wonande ɗe geɗe coofɗe keewɗe waɗde kala sahaa e ndeer leydi ndi to Burkina Faso keddorɗen coordinatrice taw ngannduɗaa ko systéme nations unies woni Barbar Mangzi kam woni diiwaaɗo Burkina Faso ɗum ko caggal nde haali toon konngo ɗiɗi ngoodanaani mo faade laamu leydi ndi laamu transition yoon nan ɗum hay seeɗa jaagorɗo affaire étrangére Olivia Ramba kam yaltin ɗiin konngo ɗi holliti riiwi mo tan ñande jamma noogaasi tati noogaasi nayya ko haalde mo ko yenanaa ko faade baŋnge systéme nations unies mo ardi kono kadi so tawi woni nations unies fedde ngootaago windere yoonnaani wonande no yaltinira ndiɗo heen leydi ni to côte d'ivoire teskaama to leydi côte d'ivoire wonande oɗo sahaa bisuuji yaangara taw yuɓɓini ɗum ko Patrick Assi hoore jaagoɗo leydi ndi autobus mo yiɗi ɓeydande ɓiɓɓe finooɓe yaa muskoro yaangara haa ngurda mumen ɓura newaade to baŋnge sotran kene tolno capantati bis keso pol taw koye ɓoggol
liñ jeegom taw koy liñuji jeegom bele newnude yangara kene tolno cappande jeedide nayyi kilometre horno wadiri Abidjan Grand Bassam ngam ɓeydude yangara haɓe ɓelindi gona e wellitare to leydi Côte d'Ivoire mouvement moɓe iniri konasu ɓenne kadi moɓodiri kolliti ene caggal jagorɗo konu woni tenen Ibrahima watara caggal nde ƴetti pellital yaade to Bamako Alhamisa jawtuɗo ngam kaaldigal capannaye jeegom koninke tawitede toon ɓe jonni nden sifande hakkunde leydi Côte d'Ivoire Kame Mali nde tawno ɓe kolliti leyɗeli ɗe kala ko jam e kisal tan heƴi e mumena Liberia hoorejo leydi ndi Georges Waya kemnoɗo ñingoole mawɗe no feewi bannoɗo caggal leydi mum kene tolno capanɗe nayyi e jeetati ñalawma taw artani leydi mum hakkunde Afrique Asie Europe Amérique taw koye jilluji makko warti tonto Morovia laamorgo leydi makko Liberia o holliti ɗanle makko ɗe kala ala hen ko woni ɗanle cakan ko ɗannanade jokkodiral hakkunde Liberia kame leyɗele goɗɗe fagganade leydi ndi faggudu ndu ɓiɓɓe leydi ndi ne mbawa wurdude ɗum woni kongudi makko ɗum ko caggal nde landaji kewɗi ñingimo wonande hoorejo leydi wona sellani en sellini wiɓen wadde caggal leydi mum kene tolno capanɗe nayyi e jeetati ñalawma sen giwi to Liberia koto Gabon paɗena parti PDG yuɓɓini kongore muɗum on kongore ko mawɗo no feewi ñande nogas e nayyi ndu lewru décembre ɓe kolliti ɗo Libreville-loɓe Erima Ali Bongo Ndimba hoorejo leydi ñawɗo jogiiɗo AVC nde ƴamtata daawal mum tataɓala 2023 koye lewru août ala taw ko haalini deƴƴi kono kam ene ɗamina ma o wi eyi ɗum woni yidde yaadiɓe makko nde gembatamo ngam laamtade leydi ndi duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi payoyɗi so joomiraɗo haaji to leydi Marok paɗena yoga e ɗannotoɓe ɗanle ɗe dewani lawol taw kadi kene tolno e ujunnaji ɗiɗo neɗɗo iwnoɓe to Sudan kame yoga e leyɗele Afrique nde doganno taw koye fin juin a tonto griyage mo melila ha ganda kene tolno nogas e tato e mabɓe mbasi hen pittali mumen hewɓe mabɓe ñawama ɗo Marok ɗo woni hen ñawama kaddi gurdam woni hen ñawama duuɓi ɗiɗi woni hen ɓe duuɓi tati fedde darnide hagge innama aade nde leydi Marok yonnani nden ñawore holliti ɓen ɗalliɓe ɗalle dewani lawol yinnoɓe diwde griyage mo melila ngam natude Espagne haydara mbaɗani waɗɓeɓe ene ganda to Ethiopie airline yannoka taw koye 10 mars 2019 hakkunde Addis Abeba kame Nairobi e nder guese hakkene tolno temedere capanɗe joyo en jeeɗi neɗɗo mbasen pittali mumen wonande loskoji luggi baɗanoji en hollitama ko caɗele technique wona caɗele joolam jaberi paɗen koto Paris laamorgo leydi France ñande aljuma nde gorko pellinoɗo ha yoɓi pittali tati kurdunaɓe hawɓe moɓodiri hande o ngam wadde seppo mumen wullitade ŋakkude nden kay kisal e gueɗe baɗaɗe hen on tumanoɗo nanganoɗo hande o garde à vie mum iwi darima e yesso tribunal ma en gartoye hen so joomiraɗo haaji to Ukraine Vladimir Poutine yaltini hanki kongudi mum o holliti occidentoji jiɗani jam arta to Ukraine caggal e kala saahaɓe guitta kaɓirɗe ngam neldude Ukraine kono kadi o footi no bonnirta e kala saaha koɓe neldata ko kala ko noon o bonnirta kaɓirɗe jogoɗo iwde toon to Amérique faade toon to Ukraine kala ma o bonnu ɗum kanko noon modirti demuɗe makko faate banggue dialogue kaldigala kono ɓen occidentoji koko guddi ɗum ha tiiɗi ɗum noon ha yesso ko lawol ko woni yesso kala daɗani guite ko konguɗi makko kanko Vladimir Poutine ko wona ɗum ko Moscou holliti wonande bonni drone Ukraine naɓe jinnoɗo bombude taw waɗɗani camp militaire mo Russie tawitede nder leydi Russie tato mbasi pittali mumen kono ɓe bonni on drone mo ganduɗa hay neɗɗo goto alano e muɗuma to Afghanistan pelle tati daraniɗe hagge innama aade golle mumen dartima jeyi sababu wonande taliba en caggal nde dartini rewɓe jangata to université
ben kolliri kadi rewbe Afghanistan abe liggota ko e der don pelle den pelle golle men jowama o saha mo gondena sen giwi tonto États-Unis d'Amérique rem pejjer den nes glace kan woni ko yani yoga etaji tawitede de leedi ndi no gas neddo wa sen pital men un pital 7 1 million pital 7 galle mo ala kura dum ko ciagal de wem pejjerde mawdar ton aksidaji kewdi teskadi hewbe ngoni koy nitbere ciagal den wem pejjerde arndi ton taw ko wem pejjerde glas ko wona dum ko hewbe yinnobe jultori nuela kame fendane kala nanan juuki edin nokkuji di tawete won hen kadi mayini ko der otoji men wonin ko glas bitdu mena e ndera galleji mumena to Taiwan holliti jago do konumako wonande ken tolno cappande jidide go avion comba mo militaire leydi Chin kan woni ko weyi e takko leydi mumena dum non be gandato holko jogori a latana de be Seoul woni Corée du Sud erima holliti Corée du Nord weddima wonande doron kew kon ha tacci kerola a nati a leydi mabbe jonnani de don a gede musibe teddi dum do henna wonno kabruji garanden kikide hande o do yeso halirde he ko musiddo mon kikide mon sehil mon sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jamal lahiranena